ɓoyani ko horejo leydi Sénégal o artiri konngol ngol haalno gila ko ɓooyi wiidemo gurdam gouvernement o ene seeri woni trait de vie de l'état o ene seeri wonde otoji coteɗi fodde wonde milliard uji otoji pour yimɓe yo ndognu ɗumen walla crédit mo ganduɗa ene rokke ɗum ɓe ganduɗa ko ministére uji walla député ji eyyi o wi ɗum ene seeri o haalin ɗum o faye haaju makko ɗeɗo balɗe o artiri konngol bangol noon est ce que cikkuɗa wona kanko adi wona kanko jogui responsabilité o saabu ko haalat ɗo henna ko hunde woɗnode guila o soit wonde président o woni maire o woni directeur o woni ministre o woni président assemblée nationale o woni président fodde wonde mana duuɓi jeetati beele cikkuɗa mana wona ndo fonno huccande ɗum nde tardi cikkuɗa non wona nde fonno huccande ɗum nde tardi aɗa andi président de la république ko charge sa woni président de la république ko taarima ko sa dañani sens yimɓe bonɓe ne keewi hen ko lobby ngaji mawɗi yani lobby ɓe ganduɗa ko pelle yoga hen koye leydi he goni yoga hen ko caggal leydi goni yoga hen ene jiiɗi leydi ndi yo feew yoga hen mabɓe jiiɗa leydi ndi yo feew woni ƴeewowo reedi mum tan yo ñaama haara on yiiɗa leydi ndi yo feew ƴeewowo yo dañ galle états-unis de amérique e galle france yiiɗa leydi ndi yo feew sa yii ɗeɗo balɗe o haali mbiɗa ɗo jogui chiffre uji makko président alaji makki amadou bouli a wi o rewi ɗo heewi o wonde alaji ablaye wade hokkimo poste uji kewɗi woni premier ministre woni président assemblée nationale woni ministère de l'énergie woni maire weeɓani ɗum ko sens neɗɗo joom sens dañata ɗum woni ɗum fof caggal omo andi ko haalɗo ene ko fof ene wodno guila ko ɓooyi so ari ko hol kadi muccude hen bon aɗa andi saɗa faama Macky Sall ndew ƴetti leydi ndi o yiɗi adduɗo rigueur o yiɗi adduɗo ɗo henna rigueur o yiɗi adduɗo o yimɓe peew mais o yaltina hen par ce que ndew no ƴettirno leydi ndi ni yimɓe fof joguinoma yakare Sénégal changeat pourquoi o jibina ko après indépendant o tawi leydi ndi bonande hewnna ɗo waɗi ko clan ji wonno e leydi galleji sernaɓe galleji chef de coutumier ji certains dirigeants lebuji goto foof waɗi clan mum ko kañumen jeeyi leydi kamen ñamata kaji leydi ɗum woni e leydi mais population yimɓe ɓe ngala doole yo maayi a wawa yettade sa wonani certaine ɗum ɗo a wawa dañde haydara leydi a heɓata ñamade a heɓata haydara hay hunde hay droit ji ma joolete leydi ɗum woni e leydi nde o ari o yiiɗi tuɗɗum mais yi o dogni hakke duuɓi ɗiɗi ɓe cekkuma tan ɗum tagi sa yi toujours min beddoɓe kaaƴe entourage président de la république ko toon probléme woni Macky ala probléme woni koye entourage bonɗo entourage ɓuuri hay dawaɗi cayaɗi aɗa andi rawano soyadu aɗa mbaɗa taktagre taariɓe ɓe ɓuuri taktake cayaɗe bonde par ce que 95% ko taariɓe ɗo Macky tengti e bandiraɓe men ha poreɓe taariɓe ɓe moƴƴani pourquoi mbiɗa ɓe moƴƴani tagui mi wiide noon neɗɗo bande so tawi o woni e état a yimo omo woni e état o heññima hen onon ndendi ɗemgal wonno jirta omo ɗeɗɗa haalamo e ɗemgal ma wimo ɗum ɗo moƴƴani so yimɓe nannima e hunde yaltinmo hen ha tengti e ñanden nde ummi ɗo omo yi Touba omo waɗi félicité Khalifa Touba wonde kañum duwonimo o gañi holko probléme o probléme o ene waɗi probléme parce que ene waɗi probléme o Fouta toon ko piya Touba enen fof eɗen gandi Touba wi ko woto wotan waɗɓe ujunnaji 4 kamiri walla ujunere e temedde 4 kamiri ɓuran woto gañ min gandi ɗum min waɗi 1.7 kamiri e galle e 50 mi waɗi ɗo parrainage 4200 signature e galle pourquoi fadanma wadde ɗum waɗi wadde ɗum ko wiyama leydi ndi fof leƴƴi goɗɗi koko daari ene jiiɗi libdemo mbimi minen tan ko yiɓe jiiɗi libdemo tan ko caahan mamin daro min jingganamo te ko min jingganatamo ko mi yiiɗa hen ministére yo are am mi yiiɗa hen yo député are am mi yiiɗa hen yoɓe dokkam mbuɗu mballumi ko Macky Sall ɗum ma wonɓe ministére uji ɓe welani so welani ministére yo ya natoya e ndiyam so welani député yo ya yalta leydi ndi faye Mali so welani gouverneur yo fa Guinée wonede sénégalais an comme ko aɗa jogui probléme hakkude ma e ɓeɓe ganduɗa ko autorité ji haalpulaar en ɓe ganduɗa ha tengti e fuurankoɓe saabu kala ne gonɗa e haalde mbiyata ko ɓe tinnaki wona min tan wi noon min sa yimoɗo ɓe tinnaki mi wiyani yoɓe tinnoyam de mi wiyani yoɓe tinnoyam min Allah tinnimayam ɓe tinnaki kanko holko ɓe joni ɓe tinnaki holɗum mo jiɗɗon ko tagui mi widema ɓe tinnaki mi yiiɗa mbuɗo ministre joni holko jiɗɗon yoɓe mbaɗ kamɓe min jiiɗi ko yoɓe toppito diwanuji mabɓe ɓe toppito yimɓe mabɓe
neɗɗo so tawi Allah tottima laamu Allah tottima laamu ɗi heewi haalde Allah hokkata ko gueɗe ɗiɗi ko ɓuri ɗum forde gandal e laamu enen fulɓe ko en anduɓe ko en keeɓi laamu Macky wawi ko hokkude ministre poste wonɗo hande laamu ngu 95% ko fulɓe goni hen préfet député foof ko fulɓe goni hen rewɓe e worɓe wonen hayɓe janggani nannamen ko jingol yoɓe jingano bandiraɓe mabɓe par ce que hande population Fouta foof darima Fuladu Kolda Tamba ñaani ɓulɓe ala fof ɗo yimɓe mum daraki wiyoɓe mbimi wimi dari balli alaji Macky Amadou Buuɗi ha laaɓi omo andi mi wima hande ɗo wonɗo ɗo wonɗo ɗo wonɗo o ƴetti yidde wadde laabi e nder Fouta koppareje dokketeɗe ɗe ene waɗi heɗɓe en est ce que kanko on wawi contrôle de leydi ndi fo lawgol non o wawa sa yimi ay sa yi o waɗi sanctionné o itti premier ministre hande o itti premier ministre yagal e leydi ha laaɓi aɗa ko tagui ɗum ala ko tagui ɗum so wona yimɓe collaborateur uji takkiɓe Macky Sall hande Alaji Oumar Doro Koumé winde ɗo lettere walla Moussa Deme winde ɗo lettere ene yiiɗi yettade président de la république ɓe ceeka lettere o après jooɗoɗa an gona galle ma mettina mbiyami windi président jabtakimi taw oɗo tottuɗo mo tottuɗa lettere o ko bande te o seeki lettere o te kanko omo humta haaju makko an tawa an binɗom lettere o wona hoorema cartanta ko diwan no woruno walla cartanta ko yimɓe ujunere kanko ko hoore makko tan e reedu makko e debbo makko ɓen il faut yimɓe kalda e mumen so tawi moɗe haalde e mabɓe ɓen ministére aɓe gandi ko kalanmi ko avant mabɓe wonde ministére won mabɓe ladanno koye koyɗe men gara taw hay passe ngala itta temen nayyi dokka joomum walla itta ujunere dokka ɗum ñande waɗa ministre ñande woni député wonta yi joomum kene fena ene wujja ene ñaama riba ene haala ko wona gonga diwan muɗum tara haydara ala toon toppitta ko yimɓe mum joga hen ko député ji so keeɓi assemblée nationale ko foɓɓude kelle e ñamde ko defa e restaurant ko defa fof ne ñaama e bonnude carburant Sénégal ko ɗum goniri e leydi he carburant o koko wota hayso tawi sa yi France walla yi Asie les pays asiatiques hande so tawi député ne joolay V8 aɗum V8 ko jarata wonma jara 80 millions wonma jara 50 millions V8 ko kalis Sénégal sa yi président yi ha wi ɗiɗo suivre document 307 milliards temedde tati e milliard uji jeeɗiɗi futankoɓe onon heeɗiɓe 307 milliards 300 en anglais in 7 milliards ɗum hay budget ji won leyɗele ngala ɗum won budget ji leyɗele ngala ɗum temedde tati e milliard uji jeeɗiɗi auto ji tan te auto panat hande député rokkeɗo 2 véhicules mbindani mum heeɓa ministére totte auto o bona ɓe mbatta entretien hayso paani tan injecteur goto ɓe jahata ɓe gara ɓe mbaɗa damande mabɓe oto boni jomum a déclaré rokke oto goɗɗo a walla ene waɗa bonande so lewru ma yi jogoɗa 1000 bon carburant yimɓe ne koɗe ndiyam sa ƴeewi téléphonique o haali téléphone o ferel téléphone 17 milliards sappo e jeeɗiɗi milliards milliard goto ko 1000 non mi ara o sa mais hay somo anduno uma hay somo anduno omo anduno guila o haali non ala ko tardi aɗa andi ala tardi Sénégal continent par ce que kanko président de la république so felti haali ɗum ene wawi waɗede rectifié par ce que ene wawi ɓe jaltina haalis ɓe mbiya ɓe jaltina 100 milliards ɓe mbiya coode auto ji heɗɓe hen ɓe mbaɗa hen peeje mumen mbiya kalis o woni 300 taw ko fenade taw président ɓe jaltina hande ayi noɓe mbaye haalis tan yimɓe nan nawlir tan cuuraji nana waɗe tan robbo ñan coode nana nawa rewɓe caggal leydi tan a yiyat ɗo ministére sa yi France ɗo a hawri toon e ministére ne ari safrade won mi nani won nanggaɗo ñande nanguiraɗo Guy Marius Sagna ɓe mbi nanguira ko sababu wi wonde yimɓe ne cafro caggal leydi yoɓe garani min wadde ɗum kay minen koye men kalɗum sa fottiɗo e député hande e nder caggal leydi walla fottiɗo e ministre caggal leydi ene safro bilan mum facture mum no ɓuura 40 millions ko yoɓata te ko état o yoɓata ko wona haalisan men ɓe donani won hen mbima hay bamɗi ngala galleji baɓe ɗumen tawanen hay bamɗe itta certaine montant ji ene joɓa ɗum e hôpital uji e Sénégal ne waɗi hôpital uji Sénégal ne waɗi hôpital uji ayi sa yi Zimbabwe soɓe cellani ɓe caftoto ko e nder hôpital uji mabɓe sa yi Thaïlande soɓe cellani ɓe caftoto ko hôpital uji mabɓe sa yi Kuala Lumpur Malaisie soɓe cellani ɓe caftoto ko hôpital uji mabɓe ministére uji ko hollirde ko jaharo on guitta kalis mon o nawa caggal leydi ko mbaɗe ɗum ɗo docteur eɓe Sénégal noon ɗo mbawi safrude kono noon jawɗa docteur ma debbo ma jibinta ɗo debbo ma garwintaki ɗo ɓiye safrotako ɗo
hay profession de ma hoolaaki docteur sénégalais waɗa e ma ƴetta haalis sénégal jaha Europe te sa a yii kewɗa ko mayti yomi heewi artide koye kees hande combien de les leaders politiciens nawi yumum caggal leydi France maayi artire ɗum ɗo e kees combien leader sénégalais politique nawi ceerno mum caggal leydi maayi artide e kees combien yimɓe miskineɓe Allah mbaɗi entré hôpital uji sénégal celli docteur eɓe sénégal hande wona ministére sénégal foti yawade ɓe par ce que Mauritanie ko ɗo safrato hay Maroc na ara safrade ɗo Mali na ara safrade ɗo pays sous région Guinée Bissau Gambie fof aɓe mbaɗi respecté médecine sénégal aɓe gara safrade ɗo pourquoi nos député ɓiɓɓe men janggata ɗo no min ko ɗum kaɓete ministére uji ɓiɓɓe men janggata ɗo cafotako ɗo jibinta ɗo mbatta ɗo vacance hande so tawi a watta vacance Fouta e temps ufoyi boigné hande ɗiɗo ministére ƴettoji vacance kala maɓe ƴettude vacance ɗo fayi ko Dubaï te bonnoyta ko haalis yaha wona e hôtel e coûte plus 5000 euros walla 5000 dollars ene bonna ɗum toon haalis no wawno wonde Sénégal circule mais wiyata ko wonta ɗo nden bandiraɓe ɓe gara ñaago ɗum a faami de yalta Sénégal ñifa téléphone muɗum komo wela dondata numéro filtré mbaɗa filtré numéro ji so tawi élection présidentielle ari numéro ji ɗi ɓe mbannoɗo fof ɓe gartir numéro ji ɗi mo nodduɗa fof keeɓa wallam dey neɗɗo ko bandumen cahan minen ɗo e paranage ɓe hay élection ɓe ɗum ɗo en koye ɗum jaaɗon neɗɗo ko bandu minen komin sernaɓe min hande komi yeedi biyeji makko dokkira ɗum aɗan no foti almuɓam nan ɗo hay goto hen heeɓani biye mi hakka jawdi taske foti kabiŋaji ndewata ɗo e damar galle en jaa hay kabiŋa ngo daraki ɗo no rabita ma ko watte ɗo ko e ganda ko ɗo koni mi wona sénégalais mi ala famille gallam o ɗo ko social won ɗo no foti yimɓe ballanmi ɗo no foti yimɓe ñamminanmi ɗo no foti yimɓe balla gara ɗo ngala dépasse moɗo walla ɗumen ceerno Aliou e ma en gartu e nden toɓɓere gonen koye toɓɓere joni e nde ganduɗa e oɗo saaha leydi ndi ko ɓuuri hande wonde actualité ko affaire ko fate Aliou Sall wonde pétrole leydi Sénégal ene wawi wiyede kanko e mawni ko eno ɓe mbiri ɓe mbaɗi muuko maka ha woodi keɓɗo manan pétrole leydi ndi ene hutoro ɗum e kanko e hoorema kanko o Aliou Sall ɓiɓɓe leydi ndi manan ene cuufra ɗum haalama kono noon fuutankoɓe mbi huulu ko haala kala kadi huula ko haala eyyi ko layade huulu ko haala minen koddi ɗo omon gueejo wayi ene wawi taw omo nana ko kalten ko koyngal makko meeɗa darade ɗo pourtant mi walli mawni ko mi waɗani mawni ko parrainage 4200 signature kanko o waɗani ɗum Aliou Sall waɗani ɗum o dañani 4000 signature min o comme ceerno mi dañi 4200 signature e ngal ɗo tabal ɗo signina mi yahani mi rokkani hay goto mbuɗ almuɓe ɓe gaddi ɗum ɗo 4000 voix ne heewi ko cakat dokkumi ɗum ko Mimi Touré mi suuɗaki hen foof ko parrainage laaɓɗo o mon ɗo aran ɗo wi a jarama so nemari en wona min nemato en ko kanko nemato en so wiyama mawni ko ene woni président de la république yimɓe ne mballa mawni aɗa foti wadde walloɓe mawni félicité minen ko min sénégalais ji min gona étranger ji leydi min jeeya min jogui ɗo konngol min jogui ɗo droit ji amen hay goto ɓuurani kam leydi min so wonama ɓuurimi e sénégal ala ɓuurdemi e sénégal mi haalata haɓe nana ɗum woni ministre woni député hay président ɓuurani men leydi si sénégalais 1000% walla 2000% yumma e baba ala ɓurɗo kam ɗo famille ala ɓurɗo kam jeeyde leydi on ala ɗum ko heddi ko e nder ndiɗo leydi mbiyetede sénégal cahan biyaɗo 6000 milliards omon jogui tawi gomo yo yaltin kalis amen par ce que France ko timis kalaɗo France ko timis kalaɗo ko tubak mo gandanɗa hoorema so wiyama ɓe guddiɗo société pétrole ha tuumama haalama les anglais en gaari ɗo ko adini sénégalais ji gadi haalde ɗum ko adi anglais en gaata ko sénégalais en gadi haalde haala mumen waɗaka fullal kono nde yimɓe caggaleydi kaali hen tan nde ndiwi koma dañji to ɓe mbi yiiɗo ɓe porte plainte journaliste kalɗo ɓe portani plainte hande sa yimɓe fof ne kaala hay ñandede ɗo tan wonani hay yontere nde wiiɗo e canki tan wiiɗo stade Amadou Barry ɗo wonko waɗanno ɗon affaire football nde o naati tan e stade sukaɓe goni wiide signe 400 000 400 000 tabaski ñawno goraɓe fof e 400 000 amen 400 000 taske ko ari min ngala haydara aɗa ɗum hersini ha bon so tawi ko gonga yo article kalis o so tawi kadi ɓe jiiɗi laaɓa yo procureur de la république yo wat hen enquête ɗum Macky Sall haali ala kaari ko miñam moɗi suura ɗum kala bawɗo ƴettude haalis Sénégal yo article kalis o par ce que ɗo karim wadde jagga soka
Karim Wade ko ɓi Ablaye Wade o yaltina ɗo ko jamma o nawa e Khalifa Sall nana e kaso takkiraɗo ko 1 milliard et quelque ɗum ne ko tuuma ɗum Aliou Sall tuumirani 1 milliard et quelque député makko itta mairie makko itta o nanga o waɗa e kaso nene makko ene jogui 92 ans ene yara 92 ans ko debbo mawɗo mawni ko maayi e nder o moyne nder kaso o yaltani hande o waɗi toon duuɓi ɗiɗi pawɗi te enen fof eɗen gandi Khalifa Sall ko neɗɗo deƴƴo kadi ko neɗɗo liggiɗo Dakar nde woni maire Dakar en jii Dakar changi en ganda ko jaguira so tawi ko valeur 1 milliard ɗum hay population no wawi wadde cotisé yoɓa ɗum o yalta nde ɓe mbiɗo eɓe mbaɗa cotisé eɓe joɓanamo gouvernement procureur o jaɓani hande noon so neɗɗo waɗama accusé 6 000 milliards fota walde galle mum bawɗo wonde fof foti ko jagguede ha laaɓa kono jiɗɗa wiide ko Aliou Sall ko woni galle makko wona lawol Aliou Sall foti ko nanguede ha laɓɓine hay so woni miñum président jiiɗi yumma e baba président foti ariddemo en jii président ji ariɓe ɓiɓɓe men en jii président ji ariɓe ganduɗa hoorema frère uji men par ce que ɗum hollata ko so tawi wonko Macky Sall waɗata ha gonga o laaɓa yimɓeɓe ɓeyto ko yiddemo e ɗum ma gandu ko haala ko koye makko woni bawɗo memde kaake Sénégal foof ko jiɗɗa foof mami ñawde ma par ce que ko joguiɗen ko en jeeya ɗum Thierno Aliou wasiyuma e ɓiɓɓe fuutankoɓe ɓe ganduɗa hande wiyeteɓe manan ko kañumen tigui goni e lamɓe ko ministére ji ko député ji ko PCA ji caggal en jii ko wowani yiyede watti wadde ɓiɓɓe fuutankoɓe wadde manifesté ɗo e nder ley nder wuuro ngo kadi to kadi e nder leyɗo Fouta so tawi aɗa jogui wasiya holmo dokkata mana bandiraɓe émission men ari haɗo haɗanno min basiytomi e yimɓe ko ndewnanmi koye Macky Alaji Macky Amadou Bouɗi e khalifaɓe diine wonɓe Sénégal ɓe woto ɓe goppu leydi ndi ha hunde huɓɓe jomini ɓe na kala les certains ministres tengti e ministére uji men fulɓe poste oji ɗi ɓe dokka ɗi yoɓe pewnu en jiiɗo hande kala fonction ɓurɗo yodde ɗo e leydi e ɓurɗo moƴƴude Macky Sall totti ɗum ko pullo finance ko heewi ko fulɓe jogui ɗum Fouta hande kala neɗɗo ittaɗo Fouta addaɗo tawi ko mawɗo ene safro so ɓe mbaɗi radio wiyete becce mum ko poussiére woni hen poussiére moƴƴuɓe foof tampi toon hay industrie goto moƴƴo ɗo yimɓe pinata dawa ala e Fouta université moƴƴo ala e Fouta hôpital moƴƴo ala e Fouta lawol moƴƴuɗo ala e Fouta forage moƴƴo ala e Fouta guesa moƴƴa ala e Fouta ɗo ha wuuro Samba Ly en sehila muɗen mo heeɗo o welto neɗɗo téléphone ngabba e dow lekki Oumar ha neɗɗo ngabba e dow lekki en jii accident baɗɗo pete ñande no ko sababu poussiére debbo miskino Allah jahannoɗo haaju muɗum auto ji kawri sababu poussiére noon mayri chauffeur noon mayri woppi sukaɓe tokosɓe est ce que mawo yoɓe est ce que ɓiɓɓe makko ma laamu ngu wurum ɗumen sababu laabi bonɗi min mi ummima ɗo ñande nde kawam sanki emin jaa hoore fonde Ismaël Demnani minen jaadi min gari ha jum ɗo min mbari yittali hakkude jumi hoore fof min mbaɗi leeru jeegom cikkata ko leydi jinneji gasɗe calli déviation poussiére auto bonat nde min gummi hoore fonde mbimmi susari dengol ɗo lawol min ndewoyi banggue Wourossogui ɗon ɓuuri bodde hakkude Wourossogui e hoore fonde min mbaɗi leeru 5 heures de temps 60 kilométres ɗum ko lawol ene woppa kamɓe fuutankoɓe wonɓe lamɓe ko toon ɓe jeeya sa yamin jana dow mabɓe ko kamɓe panno darade ha ɗum réglé ñandede Tanor Dieng maayi ɗo min mi yaadi président Macky Sall min ndewi caggal makko convoi ha ngeejen koye godron so wona ɗo doridandu o auto Alaji Macky Amadou Bouɗi ɗo dañño probléme doridandu togos par ce que auto on lesɗi ha auto suumi ɗum ko doridandu wonno foof koye damal jama ko godron on jiyani leydi guila gummi ɗo Dakar haji to on jiya yiiɓe convoi on jiyani hen leydi ko ngeejen ko lobbudu par ce que enen ɓuuri guure serraɓe ɗe liggade kono noon en donki dañde lawol moƴƴol neɗɗo sa ala lawol holno mbaɗirta développé Oumar sa remi soble ma dañata ɗo jeyɗa so tawi ganduɗa hoore ma a yiiɗi yaade voyage neɗɗo sellani sapeur pompier moƴƴo ala ɗum kadi wona e mon woni wona ko onon mbattata wonnoɓe ɓe ligga kadi mbatton ɗum en cikkuɗa cikkuɗa wona e mon woni wona amin woni aɗa andi neɗɗo so moƴƴere ari aɗa yiɗande bande kala moƴƴere feeñde aɗa foti yiɗande bande sa yi population no ɓe jiɗnirta bandiraɓe mabɓe yo dañ moƴƴere ni ko noon bandiraɓe mabɓe poti yiɗnirde moƴƴere Oumar neɗɗo tawi yimɓe hunde foɗidire e leydi laamu mi wima ko ɓuuri gueɗɗiɗe gandal e laamu wodani e aduna so tawi Oumar dowro komin ene foɗidire wonde président de la république komin pullo mi wiya accu mi jinggana Oumar ko yiɗandema moƴƴere an noon aɗa foti yiɗande moƴƴere minen min ballima ha laamima mi wiya ɓeɗo kat nemo o ko min ɓuuri jogade nemo o min ballaɗo
kono minnene yomi daro mi waɗa ɓe remercier jiɗ président mana wino ɓinguel moro sakkito morade de e so julde taskere hedden ko balɗe so tawi mora ɗo joni mo dañani laƴa fo sa rentaki heewi peesoy tew ɓinguel morowo sakkito morade koye deuxiéme mandat gonɗen ene wawi oɗo mandat ma futankoɓe mooro kono so tawi ɓe moraki ha morowo o maayi walla ha morowo o ganduɗa hoorema firti morowo o mayde ko ganduɗa hoorema fonnoɓe wadde chantier ji ɓe calo wadde ɗum firti morowo mayde neɗɗo hokke chantier wiyeɓe kandani hen a yi hande président wawi wadde exécuté chantier ji nogas o weyono e Fouta jomin calo liggade chantier ji ɗi ha ene mbaɗa seeɗa seeɗa ɓoɗi ha président ummoɗo so président mandat mum gasi yeehi ɓinguel morowo moraki Thierno Aliou waktu men gasi e joni e o saaha mbaynoɗa bandiraɓe ko welema mawɗo hande bismade maɗo henna e émission meɗen mbiteɗo renku taw koye WARAANGO TV haaloɓe pular noon mbi wawi kulol ko renku caggal hande en mbaddi renku face à face bandiraɓe mbiyata ko mbaynoɗa bandiraɓe waktu o gasi renku joni min nani namdo oɗon matériel mo jiiɗa ɗo Oumar est ce que junggo ministère ne hen non est ce que junggo député ne hen ala est ce que oɗo matériel junggo président de la République hen non est ce que fotani kamɓe hande soɓe jii ɓiɗɗo pullo ene yiiɗi fewnude hunde e leydi he ene jogui caméra surtout an Oumar Dore Koumi hande hol majji ɗum e Sénégal hol ministre ma waɗani invité hol député ma waɗani invité hol neɗɗo leader ma waɗani invité moɗi felde le ministre fulɓe gueɗe ɗiɗi wiyam holɗum ɓe mbatta déplacement voyage haaɓe nawara ceerno mabɓe ɓe mbatta déplacement voyage haaɓe nawara journaliste guendiyanke mabɓe leñol wolof en jolfuɓe juuƴirimiɓe koɓe yimɓe fewɓe ɓe gandi aduna soɓe gone e laamu soɓe mbaɗa déplacement aɓe jaaha hande aɓe jogui certaine fonction nomination ɓe mbiya Oumar Dore Koumi nan ɗo mi nawram o yaaduno mi fewnoma passeport diplomate o yaada yam so yihimo o wallami gueɗe ko bandam ɓe mbatta ɗum an hande aɗa wawi haalandemi wawene onon en Hamme Amadou Ly en Abdoulaye Hamady Sarr en Ousmane Makka Ly en sukaɓe hewɓe ko waɗteɗo ko woɗɓe joɓoyta woɗɓe ɓe joɓoyta publicité ji mabɓe jaɓata addude hay moon ko heddi ko min ko ɗum kaɓetemi ko kaɓetemi ko mabɓe paamoye ɗum wona moɗe tooñi hay goto min mi yahani hay galle ministére goto yo rakkam ko ñaami mi yahani galle député mi yahani galle président alhamdulillahi rabbil alamin so ministére are am ɗo ko yiiɗi ñamde fof mami ñammimo ko hay so yiiɗi mi rokkama transport hoto ministére mi wiyanima noon mi ƴewani haalis ministre ko jogi ko min mbimi koɓe mballu population état ɓe ganda kadi bandiraɓe mabɓe sehilaɓe mabɓe ɓe wonduɓe mabɓe jamma ñalawma ko adi laamu ngu woto laamu tan maskoɗa holko mbiyata WARAANGO TV WARAANGO TV ko télévision mo ganduɗa hoorema ko monde o foof arata muɗum WARAANGO firti Oumar WARAANGO ala ɗo heddata hande ma yaha Nouvelle-Zélande ma yaha Australie ma yaha Kyrgyzstan ma yaha Dagestan Mingouzi Nepal famide ma yaha monde entier te hande aduna ɗo ɗo kalten France naɓe nana jeebma Italie Belgique Israël ha nokkuji foof Japon WARAANGO TV foti ko tottede doole hol doole tottete certaine matériel hay wonɓe RTP hokkaɓe fréquence uji soɓe keeɓi yoɓe dokku bandiraɓe mabɓe fréquence uji radio ji jogo ɓe dokka ɗumen caméra ji ɓe balla ɗumen neɗɗo jinganat bandum kono so tawi a jinganta bande ɓe mbawa wiide min kalta minen noon ɗo e ndiɗɗo leydi mbiyeten Sénégal haɗata min haalde tan ko nanguede waɗe e leydi ala kadi ministre bawɗo hadde min haalde ko kewata e leydi he par ce que min kalata ko alaji makki Amadou Bouri ene yaadi hen wonno koɗo men ko Thierno Aliou Ba tanum Kolaado ene jeeya wuuro ene wiye hoore fonde kadi ko neɗɗo tiɗɗo ko neɗɗo mo ganduɗa kala ko haalata ko saabu Allah ko neɗɗo mo ganduɗa ko gonga ene woƴa hoore mum kono ene woƴa rendo ngo ene woƴa hoddiɓe mum kadi ko battuɗo hakkille mum e ko leydi ndi yahata ko welama mawɗo hande nde bismiɗa min ɗo henna e nder yewtere men wiyetede renku taw ko e WARAANGO TV Thierno Aliou Ba min dañi welema mawɗo nde tawno so tawi neɗɗo rokkima temps muɗum hay sinno ko mintaji ɗiɗi e nder temps muɗum wonko waɗanma ɗum noon bandiraɓe so waɗi gantude yewtere nde min ñaguima on yafuya émission ari haɗo haɗanno min dokkat moon rendez vous e émission goɗɗo Thierno Aliou Allah jarama jarama mi uddirde aɗa andi oɗo social mbaɗaɗo ɗo en ndenɗo julde en fonno komi waɗa social état totte min balla miskineɓe 220 jawdi mbuɗo état ala hen an kay mana won jawdi ma ni Allah jarama merci